Assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Pindi TV eɗen ɗo e nder Agnam Liduɓe taw ko commune mo Agnam kadi ko e nder diwan Bosoye taw kadi ko e département de Matam eɗen ɗo e wuuro noon wiye Agnam Liduɓe eɗen ɗo e centre mabɓe taw ko école alimentaire mo Agnam Liduɓe mo ganduɗa ko ɗo yimɓe gadori wodde e kala saaha taw kadi ko école mo ganduɗa ene waɗi deux bureau de vote min mbaɗ feere kollen bandiraɓe holno woro waɗirta ɗo déroulé en gari kamen tawi foof e calme machallah yimɓe nananata ene goora ene jalta kadi e dow jaam en jiyani ɗo rang en jiyani ɗo bousculas en jiyani ɗo haydara donc min mbaɗ feere woda mo mbaɗɗen tallal micro meɗen ko wayno responsable goto taw ko nder Agnam Liduɓe ɗo o haalan meɗen no woda waɗirde déroulé inchallahu rabbi eyyi oɗen ɗo kuccodire e baabi meɗen taw kadi ko responsable politique mo APR walla ni mbiyen mo Benno Bokk Yakar taw ɗo e Agnam Liduɓe biyeteɗo Baba Alaji Samba Dia mo ganduɗa eɗen gandimo e politique guila ko jibinɗen ko tawɗemo tan koye politique wadde ko neɗɗo gandanɗo ɗum kadi ko neɗɗo kadi baɗɗo gartam tigui e nder politique e nder Agnam Liduɓe Baba Samba Dia min calminima min juurimama mi salmitima on mi juurima on eywa eɗen ɗo e nder centre Agnam Liduɓe taw en waɗi deux bureau de vote emin jinno namdadema beele yimɓe jalti joni kam mboɗo sikki koko hedde midi foti yonde beele guila subaka ha joni guila à partir de 8 heures yimɓe jalti puɗɗima wodde yimɓe jalti guila bureau ji ɗi udditi 8 heures yimɓeɓe fof gari wodde surtout ma mawɓeɓe ɗo jiyatami ɗo ko guila subaka gonmi koye addoyde mawɓeɓe mbawa yaade anani wofduɓe wumɓeɓe e mawɓe kadi nayeɓe ɓe ganduɗa ngala kattanɓe kamɓe fof mi addiɓe kamɓe fof ɓe gooti te yimɓeɓe kadi jalti alhamdulillah rabbil alamina eɗen jogui yakare Benno Bokk Yakar kam koko heeɓi victoire ɗo kam e Fouta e ɗo kam e Agnam Liduɓe e ɗo kadi e département Matam Benno Bokk Yakar kam heeɓi victoire wadde eɗen jaare midi on mbi Benno Bokk Yakar heeɓi victoire wadde ko mboɗo sikki ko jogaade jorto moƴƴo tan ma Benno Bokk Yakar heeɓa victoire ɗo e nder Agnam Liduɓe kono eɗen gandi wona Benno Bokk Yakar tan woni ɗo en waɗi ɗo yeewi askan min e woɗɓe beele voɗo ala caɗele par ce que en saahaji eɗen jiiya vote uji waɗa caɗele waɗa haareji walla goɗɗum beele ɗo e nder Agnam Liduɓe a yiyan taw centre o dañi ha caɗele gote centre o dañani caɗele nde wonno yimɓeɓe fof moni fof so ari wotata ko normal natat wota kadi sesɓeɓe kadi ceesi ko normal ndewi ko normal ɗum waɗi ala caɗele sa yi woto ne waɗa caɗele tan sekki won waɗoɓe kafuyas e nder hen kafuyas noon ala woteji ɗi fof bureau ji ɗi fof ko normal rewi e komin waɗɓe contrôle minen daara minen mawɓeɓe min daara emin mbaɗa ɗum surveillé wonɓe nder ɓene kadi golli ko golle mumen efficace no fonno wonde donc emin belti hen eyyi Allah jarama Seydi Dia wadde mataw en a nanan miɗen nder bureau ji he kollamin bureau mon 1 e bureau mon 2 holno siége ɓe jodori e bulletin ji holno mbaɗira placé eyyi yeeɓiyankoɓe Pindi TV woni no mbiɗen ni ha joni eɗen ɗo e nder centre Agnam Liduɓe en gummima bureau 1 en gari ɗo e bureau 2 ha joni eɗen gonni ɗo e responsable Benno Bokk Yakar mo Agnam Liduɓe Baba men Alaji Samba Dia Baba Samba Dia eɗen ɗo e nder bureau 2 kono min cowataw yiide yimɓe beele wondi ko yimɓe ala rang en waɗa organisé yimɓe natat tan jalta walla wondi ko ha ɗo e yesso nde yimɓe puɗɗata yaltude no hanniri ni si yimɓeɓe ko wooti subaka ko kam yimɓe kewino ɗo e subaka he mais kamɓe fof ɓe gooti nde wonno woto ono rewi normal jettiɗo fof wotat waɗa rempli ko foti remplide ko foti signinde ko signina yalta yaaha e kadi rewɓe defoɓe ɓe e woɗɓeɓe fof ma garoy ɓen ko so tisubar juulama ɗon ha takkosan ko nden ɓe garata on saaha sa ari ɗo a tawat fil mawɗo ne ɗo rang mawɗo ne ɗo eyyi joni noon arnoɓe fof gooti won heddiɓe noon cuwa gaynude wodde taw ɗo ha kay ɗo ha 18 heures koko wotte tan eyyi ko eɗen ɗo e centre Agnam Liduɓe e bureau 2 wawi eɗen jiiya votoɓe ɓen ƴetta bulletin ji mabɓe woni no mbiruɗen ni to e bureau 1 en ƴeewi kam bulletin ji ɗi foof nana pawa no poti fawirede ni hay bulletin goto mankani ɗo donc eɓen ɗo e démocratie mun foof nana ƴetta ko foti ƴettude ko eɓe jaaha eɓe gutoya ɗo e nder centre vote mo Agnam Liduɓe assalamu aleykum yeeɓiyankoɓe Pindi TV woni no mbiɗen ni ha joni eɗen ɗo e commune mo Agnam eɗen ɗo e nder école Agnam Thioday taw noon eɗen dardi ɗo e mo ganduɗa kanko woni responsable yeewi askan wi
ɗo e nder Agnam Thioday walla mbiyen ni ɗo e diwan o wiyete ko Mathiar Sall force armée ne wawi taw wonto nanano ɗon wonto yiyan ɗo mo médiaji he kanko woni ko neɗɗo han kaɓantoɗo gonga donc eɗen mbaɗamo tallal micro meɗen namdo ɗon mo seeɗa kanko en tant que responsable Yewwi Askan Wi ɗo e nder Agnam Mathiar Sall min calminimama min juurimama caggal nde calminɗa yeeɓiyankoɓe piindi emin namdo mba beele vote uji guila 8h faade joni beele vote uji ndewi lawol. Sohna Salimata mi salminima mi juurimama mi salmini aussi wat Pindi TV technicien ji ɗi rédacteur uji kamɓe fof directeur PDG kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama jogoru yeɓoy ha wonɓe diaspora e wonɓe nder Fouta. Mathiar Sall force armée Agnam Thioday responsable politique Yewwi Askan Wi dans le département de Matam et de la région. no mbiruɗani ko noon hande ko 31 juillet élection législative pour wawde wadde fal nos députés. ɗo élection waɗi déroulé dans le calme e Agnam Thioday et apaisement aussi yiyama ɗo henna kadi aussi min mbaɗi constaté tan juste ko taux de participation no famɗi kadi yimɓeɓe jaltani wodde pour l'instant eyyi kadi aussi ne kam no yeedi dans l'ensemble yimɓeɓe nana mbaɗa ko woni droit civique kadi aussi wadde remercier surtout la gendarmerie nationale hande ɓe jouit de un rôle mo gandanɗa hoorema a wawa ɗum andude ni walla famde par ce que tout est dans l'ordre onon fof on mbaɗi constaté école on waɗi calme eyyi ko ni foti yarude goɗɗo foof yaltine école o ɓe goppa ɓe gorani ɓe goora boucan wasa wadde e nder école aji he eyyi ko ɗum ɗon. eyyi o mbiɗa yimɓe jaltano hannini cikkuɗa ko ɗo e yesso tawde joni ko beeto en wawi ɗo yesso yimɓe jaltoya walla aɗa miiji ngolɗo lawol yimɓe jaltirta Agnam Thioday no jaltiranno e kala saaha. non affaire o sa faami ko yimɓeɓe hayso maɓe jalto hen wayata no foti wade ni taux de participation famɗat par ce que holko saabi ɗum ko raison ji kewɗen caabi ɗum première raison mo dokkatmi o ko saabi ɗum ko hande hewɓe wonɓe nder APR keɓatɓe frustré min mbaɗi des porte à porte min mbaɗiɓe conseil kamɓe mbi joɗade galle wasa wodde ni ɓuuri arde wodde en même temps que de l' autre côté sa ƴeewi les opposants wonɓe ɗo e nokkuji ɗi 80% e mabɓe keɓani carte uji mabɓe électeur ɗum tagui ɓe mbani wadde participé ɓe bindirima e sous préfecture mo Agnam eɓen jogui récépissé ji mabɓe carte uji fof garte Agnam bordereau liste bordereau ha joni waɗaka affiché ande ko ari e ko arani kono noon kala gonduɗo e parti au pouvoir ne addane carte d'identité mum ha nder galle gonde e opposition a wawi hebde cartal ma min j'ai plus de ici 230 jeunes e nder ngoɗo wuuro tous majoritaire jogiiɓe carte d'identité mbaɗi carte électeur mumen gartime totteraki par ce que tottama gorata ko opposition ɗum no saabi taux de participation famɗiri ni henna. pour an hol caabit ɗum par ce que kadi ko goyata ɗo ko won wonɓe ni e nder Benno Bokk Yakar ene goya ɗum ɓe ganduɗa mbaɗi déposé kono wonmo gondani ko ɗum saabi ɗum an hol pour an tawde gonɗa ko Yewwi Askan Wi amaɗo représenté Yewwi Askan Wi région hol caabiɗo jaggugol carte électeur uji ɗo e commune meɗen Moussa Agnam. eyyi ɗum so waɗi la première personne momin mbaɗat index le droit peɗela men ko le sous préfet gonɗo ɗo e Agnam par ce que kanko woni responsable administration diwan mo Bosoya ha ko taari ɗum so ɗum ɓenni min mbaɗat pointe le doigt ko Farba Ngom kanko woni principal responsable eko kewi ɗo ko par ce que c'est un homme corrompu eyyi so carte ɗe gaari oto wiyata ko dow daf towno ƴettoyta carte walla so ari ha ɗo e sous préfecture ɓe cuɓoɓe cagga ɓe ƴetta keɓe jiiɗi ko ɓe totta yimɓe mabɓe ko heddi ko ɓe mofta rawan élection locale o holko waɗa ɗo noté yimɓe hewɓe carte mumen nana jooɗi kono ɓe tottata ɗum ko yimɓe woɗɓe yiya goto ɗum tagui cette fois ci on a sécurisé hay arannoɓe mbaɗa fraude donki arde par ce que hande ko waɗoɓe siége dariɓe min jogui nder bureau ji mandataire uji anduɓe ko woni code électorat c'est pour cela que caɗele keewi eyyi fodo noon principal ko Farba Ngom par ce que yimɓeɓe fof mo jogui carte mabɓe galle mabɓe o sali tottirde liiduɓe Thioday Siwol Hoore Fonde hay wonɓe nder APR omono nangui carte mumen ɓeɗon ligguida he makko o ligguitto heyni kay maître Malick Sall ɓeeto liggitto kay leadoraji goɗɗi wonɓe nder APR en tant que wondani makko an heɓata kartal maɗa ete ɗum ɗo c'est un droit wiya ko carte d'identité waɗi définir ko une seule personne il n'a aucun droit nangude kayit jannanɗe no mofta eɗen fof eɗen gandi carte d'identité biométrie ça coûte des milliards donc noon c'est une perte pour notre nation e à la place min jii ko d'autres wonɓe caggal maayo taw koye Mauritanie jeeya ene gadde ɗon pewne carte d'identité ji hol wonɓe to e nder Dakar mbaɗe transfert d'électeur ne pewne ɗo carte uji en totte taw ɓiɓɓe nokku o ƴettani firti enen hannde sen dañi maire walla député ko araneji cuɓonto meɗen wona yimɓe jeeyaɓe nokkuji ɓe eyyi ɗum tagui noon caɗele ɗe ɓeɗor tan hewde.
a jarama Seydi Sall mboɗo sikki yeɓiyankoɓe Pindi TV on kettima haala Mathiar Sall laabi wicar konngol ma cakkitingol Mathiar. eyyi ko mbiyatmi tan ko hande mawɗo leydi o omo foti ƴewtade ko woni e nder nokkuji ɗi. On foti ƴewtade surtout e nder diwan Matam ko woni toon ko. Holko tagi APR ɓe mbaɗi frustré ɓe cali woroyde. Holko tagi yimɓeɓe mbaɗi mité pays dans l'opposition ne daari programme uji mumen. Ala gonɗo propre responsable sona oɗo Farba Ngom. Il est le propre responsable kewe nder département walla région de Matam. Ko ɗum ɗon. Heddi noon population ne jogui choix mum après 13 ans ne ɗofti président de la République pour yo liggo Sénégal holkeɓe jii hen c'est dégoûtant. Ko yimɓeɓe ne nanguira comme des animaux ɓe nanguira ko y a deux types de citoyens nder Sénégal. Citoyen oya sa wonde makko kanko Farba no wiiri ñande ni hay so wujji kalis en tant que Macky Sall ko président o narta prison. Donc noon ko noon o waɗiri kadi en tant que wondani makko ana wona citoyen. Ɗum ɗon noon yimɓeɓe kollimo kadi gandinimo hay oɗo élection so yalti hande so limama kanko jahlat ma o yi beaucoup de gens hay jiyaɓe mabɓe vont voter contre lui e nder département ou dans les régions de Matam. C'est lui le responsable. eɗen ɗo darde responsable goto mo Benno Bokk Yakar taw ko ɗo e Agnam Thiodaye wiye Ndiol Sam woni ko Dakar kono chaque année gummoto guila Dakar gara wodde ɗo Ndiol Sam emin namdoma beele yimɓeɓe jalti no poti yaltirde ɗo e nder Agnam Thiodaye beele yimɓe puɗɗima wodde guila subaka ha joni. eyyi bandiraɓe ko addi fof mi salmini on mi juurima on eyyi Salamata Dia yimɓeɓe jalti guila subaka ɓe gooti so no ɓe poti wotirde ni ene woodi kadi fodɓe arde kikiɗe goto comme d'habitude tan ɓe mbaɗa noɓe mbaɗanno ni. Beele voɗo nana rewa lawol ala caɗele ala par ce que ɗen gandi wona Benno Bokk Yakar tan woni ɗo listuji goɗɗi ɗi nan ɗo beele oɗon jii kam ene deeƴi mon fof ne wota tan yalta ala haare ala duko ala hehuli. eyyi machallah wotoji kam pour l'instant ne deeƴi ala hay caɗele goto yimɓe nana goto no poti wotirde ni enen jalta ala hay caɗele goto. So en tant que jeeyaɗo responsable uji Benno Bokk Yakar beele oɗon jogui jorto ma Benno Bokk Yakar heɓa hande victoire ɗo e nder Agnam Thiodaye ɗo kadi e nder Agnam surtout kadi ɗo e nder département o. eyyi so Allah ene joga yakare par ce que nomin mbaɗiranno fof min mbaɗiri nomin ponno waɗirde fof min mbaɗiri yimɓe nana garane goto eyyi ɗo kam ko ndam tan comme d'habitude kala nde wote guerdal ko minen piyata par ce que minen caggal Allah caggal mbarodi Bosoya. Allah jarama a jarama Seydi Sam konngol ma mbayni ko. eyyi konngol am mbayni ko bandiraɓe onon fof mbaɗa salmina on mbaɗa juuro on mbeɗa wiya yimɓe mbanno mbaɗanno ni tan wotoɗe ko dal ko wiiw tan ko Benno Bokk Yakar inchallah minen jeeyi ɗo hen ɗo ko titre fossé amen Agnam. bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi ha joni eɗen ɗo e nder Agnam Civil taw ko commune des Agnam eɗen ɗo gonde responsable politique mo ganduɗa ko PDS taw omon ɗo joɗini hande wallu askan wi ko Salamata Diop kadi ko neɗɗo ɓoyɗo e politique neɗɗo kadi ɓoyɗo e PDS nen Salamata Diop min calminma min juurimama. min salmitima Sali Dia mi salmini dendalngal bandiraɓe foof mbiyetemi ko Salamata Diop jeeyami ko ɗo e Agnam Civil komi PDS komi karimiste minen min gonani ko PDS ko minen darni ɗo PDS naaɓe e nder diwan Agnam o min gari noon ko wodde min gooti aywa hunde kam ne hawni tan kono kam minen kam min gooti. eyyi mamin gartu e ɗum caggal nde calminɗa ka représente hande mbiɗa wallu askan wi mi sikki noon wallu e yeeyi foof ndendi hande junggo woto pour wawde yaade élection ngaji législative ɗi ɗo a ari en tant que citoyen a wooti mais holno jiiruɗa vote o beele vote o ne rewi lawol. wote o rewani lawol wawa kadi rewde lawol kadi ni so rewi lawol ni ene ɗeɓa hawdem puisque nde wonno hen parti ji yeewi e wallu o kamɓe ndendi kono noon nde ɓe poti haaldude yimɓeɓe pour jaaha liggoyo nde ɓe kaldande mumen yo jaah liggoyo min gari noon en tant que les responsables en tant que citoyen en tant que représentant de PDS min gari amin goota kono noon wonko ganduɗa hen ko min jeeya e woteji ɗi min mbawa ɗum salade puisque min kalanaka no min poti haarirede ni min jii wote ɗe ndewani lawol aɗa yiya goɗɗo nil itte kartal muɗum fewne ɗum noon minen kadi min mbawi tan ko haaɓede min mbawi ko dugdede ko heddi ko noon ko Allah jogui. beele wadde on ngala wadde on représenté e bureau ji vote uji ɗi
e won bureau ji wotuji ngala représentant mi waɗi ɗum remarque nane na garmi nde won bureau ji woɗɗi ngalaɗo représenté minen addi min tan ka min poti arde ko min militaji ko min discipliné so parti wonde ene wota tan a yahat gotoya mais quand même y a des choses de ganduɗa vraiment ndewani lawol sincèrement e kono oɗon banggue mataw ko banggue dendal moɗon ngal woni hakkude yeewi e ene wonde wallu askan wi mataw kamɓe gonɓe ƴettani ko poti ƴettude ko ɓe pawe juuɗe moɗon ha onon ne mbawon ƴettude précaution ji moɗon mbawon kadi wadde no citoyen uji mbaɗa foof mbaɗata ni kadi mbawon wadde kadi no parti ji goɗɗi mbaɗata ni mbawon ƴettude représentant uji moɗon bureau de vote jooɗo mbawa ɗon supervisé par ce que neɗɗo kam sa ala représenté ma e bureau de vote a wawa andude ko woni nder donc ɗum ko hol message mbatta lancé e ɓe liggodtoɗaɓe mbaɗanmi lancé ko PDS min ko PDS gonmi ko PDS liggottomi ko PDS yo andu commune des Agnam yaade PDS naaɓe wonɓe ɗo ɓe ganduɗa dogani dayani nan liggono PDS wuroye ladde foof enen gandi ko PDS naaɓe yoɓe dokku PDS naaɓe gueɗal mumen ngal poti hebde ngal ɓe totta ɗumen ko poti tottede ko liggo ko poti liggade ko ɗum tan woni hen hande noon ko élection législative ko minen e yeewi askan ɓe minen gondi minen jaadi min gaari min mbaɗa hen ko min mbawi ala duko ala haare ala sippiro puisque min cippirtake hen min dugdetake hen min kalnaka en tande min poti haalnede min tintinane min poti tintinerede minen min wodana men tan ko min gara min goota on pointure e beela aɗa jogui hen jortoma wot hande ko yeewi hande heeɓi ɗo e nder e wuuro ngo wasata koɓe keeɓi kono ene wawno ɓurde ɗon kala koɓe keeɓi ne wawno ɓurde ɗon so rewino lawol ko rewani lawol heeɓiyankoɓe piidi woni no mbiɗen ni ha joni eɗen ɗo e nder Agnam Civil taw jeeya ko commune des Agnam eɗen kuccodiri ɗo e goto e responsable uji politique mo Benno Bokk Yakar taw kadi kanko woni coordinateur régional mo AFP mbiteɗo Sadou Samba Ka mo ganduɗa o ɓooyi politique eɗen gandi kadi ha élection ngaji local ɗi o woni no candidat ɗo e mairie Agnam kadi o waɗi ɗo golle baɗɗe fayida ɗum noon tottenmo micro o salmina bandiraɓe namdoɗenmo kadi no yiiri hande élection ngaji no mbaɗirta déroulé Sadou Samba Ka min calminima min juurimama merci sohna Sali a salminama min calmini dendagal Pini TV foof tuganma ko directeur o ha jippi less min dañi weltare noon arde on ɗo hande tottude en micro pour mbawen yewtude seeɗa e gonka meɗen ɗo hande e oɗo ñalawma le 31 juillet 2022 élection législative e qualité mo gonmi o coordinateur régional de l'AFP Matam membre Benno Bokk Yakar hande vraiment ko ñalawma mo ganduɗa hoorema ko ñalawma historique élection législative e wonande dendagal commune Agnam foof jalti hande pour wadde devoir mumen wodde gam hokkude Benno Bokk Yakar majorité pattam lamo hande so Allah jaaɓi le 31 juillet inchallah beele enen mbawa hebde majorité mo ganduɗa hoorema ko on ɗamin ɗen e département Matam Seydi Kane wadde min mbawi widema beele an a waɗi devoir ma en tant que citoyen en tant que responsable politique beele a wooti haari eyyi en gotoyi en garti en goto e jaam en mbaɗi devoir meɗen no yiɗirnoɗen ni gam wodde Benno Bokk Yakar en mbaɗi ɗum beele en tant que responsable kadi citoyen a yeehi kadi e nder wuuro ma e école ɗo gotta e kala saaha beele a yimɓe jalti no poti yaltide ni beele kadi a yiyan toon hay caɗele gote beele vote woni deeƴi yimɓe ne gara ene goota normal ene jalta normal taw caɗele gote ngala eyyi en mbaɗi devoir meɗen to banggue gonka yimɓeɓe toon to centre de vote o ene wayno ko yimɓeɓe jalti hewɓe gooti subaka law saabu ɗum ko on ɗon consigne yimɓeɓe kokkuno sukaɓe e rewɓe e mawɓe foof mbiyama so pini subaka law yo jaa gootoya saabu ɗum ko ɗum woni ko ɓurɗen yidde taw kam so Allah jaaɓi ila subaka o ɗo ne kikiɗe ko ɓuuri hewde so Allah jaaɓi inchallah taw yimɓe gooti heddo kadi kikiɗe o ɗon ha e bureau hoto uddude hoto bureau ɗi guddude heddiɓe kadi inchallah heddiɓe toon ɓe gara mbaɗa devoir mumen onon gandi furanke ko hakkude joom guese tan e joom kiraɗe ɗum tagui noon yimɓe fof mbawa yaadude won wonɓe jeeri won wonɓe waalo e ɗum tagui
ɓuri hen heewde kam waɗi devoir mumen gila subaka centre uji ɗi ko mawɗum yimɓe jalti gooti heddi ko noon ko hande eɗon gandi koye saka ndungu donc ummotoɓe jeeri ummotoɓe waalo donc ene wayno ko voɗo kam so Allah to banggue yimɓeɓe ene kisi ko mawɗum en ngala hay caɗele goote kala naɗɗo votat yaha fata galle muɗum par ce que on ɗon consigne kokkude ni yimɓe ne wawi wonde no wayruno nden ni yimɓe ngara jooɗo e nder centre vote goɗɗo kala ɗum ɗon ɗin ɗon consigne aji kokkunoɗi yimɓe paami ɗum kala goɗɗo yo ya hoota kala goɗɗo ya hoota beele mesure de sécurité beele vodan wasa dañde caɗele kono ene foɗen gandi so tawi en mbi Benno Bokk Yakar tan eɓe keewi ɗo e nder département o kadi so tawi wiyama Benno Bokk Yakar eɗen gandi hande ko deux clan jogui waɗi yimɓe ɓe ganduɗa goni koye yimɓe Farba waɗi yimɓe ɓe ganduɗa goni ko caggal maître Malick Sall ande koye mabɓe jeeyɗa te eɗen ganduno sukaɓe hewɓe mbaɗino filtré wu jiiɗuno yaltude parti o yaade banggue goɗɗo kono beele oɗon jogui jorto caggal jewtuɗon mabɓe gartunoɗon mo oɗon jogui jorto hande ma Benno Bokk Yakar heɓɗo victoire kono so heeɓi victoire enen fof eɗen laaɓa ko caggal maître Malick Sall e caggal onon foof renduɓe parti yidde liggodade maître Malick Sall e département o mon dar hen darde moɗon ha hande président de la république heɓa majorité assemblée nationale eyyi ɗum kam Sali a jarama kadi ko question mo ganduɗa hoorema mo yimɓe padata hande e département o to banggue département o hande o waɗi ko baalaji ɗiɗi hen walare wotere woni koye Malick Sall maître Malick Sall walare wonde nde woni ko banggue goɗɗo o ɗum noon ittani ko minen ndendi sago minen ndendi sago minen foof ko min ɓesgu président de la république président Macky Sall minen fof ko min juppata koto gotel sa ƴeewi kadi ko dogdu ndu tan serti wona haare noon ko wasde famodirde tawde minen fof noon min e qualité am min en tant que coordonnateur régional de l'AFP Matam kala to neɗɗo woni mboɗo famidiri e muɗum e Benno Bokk Yakar o woni ko Raneru o woni ko département Kanel o woni ko Agnam somin pamodiri tan min ƴeewa wallodirde e golle président de la république par ce que ɗum tagui ummat min to gonmi ɗo komi coordonnateur régional de l'AFP Matam komi chef de parti ɗo e nder région de Matam ɗum noon kala mo ganduɗa hoorema mboɗo famodiri e muɗum e liggey président de la république pour hokkude ɗum majorité assemblée nationale taw ko majorité pattam lamo min gollito hen saabu ɗum min mi ala frontiére département Kanel département Raneru département Matam kala kollirowo gueɗe président min jaadat hen min gollita hen ittani noon won haare wonde hakkude men woɗɓe walla goɗɗum ala ko wasde famodirde tan ɗum tagui minenne famodiraɓe kamɓene kadi soɓe jeehi ɓe dadda banggue mabɓe minen somin jeehi min dadda min joftida min gaddana majorité min gaddana président majorité mo sohli e département Matam onon gandi hande département Matam ene ɗamina majorité mo ganduɗa hoorema pattam laamu président ene ɗamini ɗum e nder département Matam tagui ɗum noon ko cadre uji ɗi o jogui ɗo e nder département Matam ɗum noon so Allah jaaɓi emin jiiɗi département Matam taw ko département Matam ene ardo e nder région de Matam kadi ardo sur le plan national région ngaji ɗi foof taw ko département Matam ardi e score ko ɗum min jiiɗi addande président de la république o anda kadi aɗa jogui hen jorto moƴƴo ma en keeɓ ɗum hande e oɗo jamma eyyi enen jogui hen jorto moƴƴo saabu ɗum liggama heddi noon ko Allah ñawata ko anniye golle ɗe en mbaɗi golle men ha paari en gannima en mbaɗi golle men pour hokkude majorité pattam lamo hande jamma hande le 31 juillet 2022 hande nde garɗa nde tawɗa ɗo ko mboɗo yewtude e jeunes uji an kam aɗa fawi hen yitere ma jeunes uji ɗi ko yimɓe ɓe ganduɗa hoorema hande wonko metti ɗumen e gonka mumen ɗo e commune o kono ala budda sukaɓeɓe kalde saabu ɗum ene wayno ko kamɓe sa yeehi tan won gueɗe eɓe jiiɗa wadde ɗum ko wasde famde ko wasde haaldede kadi sukaɓeɓe kadi kangaka hande kamɓe foof koɓe hande koɓe yontuɓe dañɓe duuɓi 17 ene wayno kadi kamɓe foof hande kadi e oɗo vote ko hen ɓe jonti wodde dañi duuɓi 17 walla dañi duuɓi 19
anda ko kewno avant 2012 anda ko kewno avant 2012 anda ko kewno avant 2000 on ɗon o foti ko famnede hol hande ko président Macky Sall waɗi ko président Macky Sall waɗi ko so ɓe paami ɗum ɓe pamnama tan mi wiyani Matam département Matam mi wiyani région de Matam mais sur le plan national majorité mo président Macky Sall sohli o heɓat ɗum gila e café kono noon ko maɓe pamne ɗum. Allah jarama Seydi Kane konngol ma cakkitingol. Konngol am ngol jomnanmi bandiraɓe ko yoɓe gandu so tawi tan ko golle kokkanno président de la république victoire o heɓat ɗum gila 7 heures sabu ɗum o golli ko gandanɗa hoorema sur le plan national Sénégal haɗani tan e Dakar haɗani tan e Matam haɗani tan e région goɗɗo kala biɗo o gollani tawa to jooɗi koto jooɗi ɗo kono o golli ko ganduɗa hoorema hande so tawi o yeehi hande élection législative Benno Bokk Yakar yeehi hande en tant que kanko woni coordinateur Benno Bokk Yakar so sohli majorité assemblée nationale o foti heɓ ɗum gila 7 heures wona to banggue sécurité wona to banggue social wona to banggue santé wona to banggue éducation nationale wona to banggue fof mo ganduɗa hoore mo memɗa toon wona to banggue ndiyam banggue fof mo memɗa wona to banggue infrastructure banggue fof mo memɗa omo waɗi hen gueɗe timmuɗe ko tawno ɗo ko omo dubli ɗum laabi ɗiɗi ɗum noon enen gandi sukaɓe goyata ko emploi noon hande ko aduna o foof saɗi te kadi ko gollete ko defata ko yo yimɓe mbaw famde ɗum ɓurata moƴƴude sukaɓe jii hen koye mum tan ko heɓa majorité assemblée nationale golle ɗe o fuɗɗi ɗe o yettino ɗum sukaɓe jii hen koye mumen ɗum noon ko ɗum woni jinmi ko yo yimɓe foof gon neɗɗo goto Sénégal fof yo won neɗɗo goto gonɗo hen pouvoir e gonɗo hen opposition élection législative gagnade e gagnede haɗani ɗo Sénégal koko kontinta tawde Sénégal koko kontinta noon enen jiidi yummo jiidi baaba mo ganden politique o wona politique haare ko politique yo wat devoir muɗum anda ko politique civilisation hande yimɓe cohli gañiɗo anda gañima ittani gañaɓe kadi ko Sénégal naaɓe gañiɗo kadi minen mi jiiɗi ko gañate kono somin gañima kadi kamɓe wonde opposition ɓe kamɓe foof yoɓe gandu président de la République ko président yimɓe foof yimɓe duttoto gonno liggo Sénégal par ce que ɗum Sénégal hande fade meɗen ɗum noon Allah jarama on jarama surtout kadi e oɗo commune mo jiyami commune Agnam bandiraɓe foof waɗama e haqqillaji mabɓe Benno Bokk Yakar ko ɗum joguiɗen en ngala goɗɗum kowona Benno Bokk Yakar kam fof yoɓe gon Benno Bokk Yakar président Macky Sall anda kadi hande Matam to wonno ɗo sona ko ɓeydi ala kursi hen donc ɗum noon kamɓe fof ɓe mbaɗi rangé wu vraiment e caggal président de la République kono minen kadi banggue walare nde min goni nde emin goni caggal maître Malick Sall emin jaade e muɗum gam ɓamtare développement Matam e golle ɗe ganduɗa hoorema ɗe o ligganto président de la République emin belti hen emin tini hen koye amen emin jaadi hen kadi emin gonde makko Allah jarama on jarama min beltinima Pindi TV an bandiraɗo debbo Sely Dia e caméraman ma e mbaɗo film o ma o e bandiraɓe chauffeur ma hay ɓe jaaruɗa kamɓe foof technicien ɗi foof emin beltiniɓe emin jii ligguey moɗon haɗani ɗo tan min gandi guila subaka koye gonɗon koye centre de votude ɗi ɗum noon Allah jarama on jarama weltare dañama enen kam jiɗɗen tan ko jaam yo Allah hokku en jaam yo Allah waɗan jaam Matam waɗan jaam Sénégal waɗan jaam Agnam naaɓe Allah jarama on jarama ba Kaolack ndaga njaay ndaga Saloum Dieng dafay ndaga eyyi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi woni no mbiɗen ni ha joni eɗen ɗo e nder Bosoye eɗen ɗo noon e commune mo Thilogne en gari ɗo e nder Thilogne en potti ɗo kadi e ɓiɗɗo Thilonnajo eɗen mbiyeɗamo micro meɗen o haalana meɗen kamɓene holno voɗo waɗi ɗo déroulé caggal nde mbaɗɗen Agnam en gari ɗo kadi Thilogne ko mairie mo Thilogne mo ganduɗon ko Mamadou Elimane Kane ardi ɗum donc eɗen kuccodirɗo e suko Agnam suko Thilonnajo o biyeteɗo Mamadou Kane Mamadou Kane min calminima min juurima min namdimama beele a waɗi devoir ma en tant que citoyen a yeehi a vooti assalamu aleykum bandiraɓe calminama no fewi beltanama onon foof on duwanama vraiment voɗo rewi lawol kala ponnoɗo wodde wooti waɗani désordre waɗani haydara Allah waɗi kam foof waɗi suturu yimɓe foof kala ponnoɗo wodde wooti o saaha heddiɓe kadi nana goora
min beltinima on no feewi noon emin ñaago kadi yo Allah ɓeydu moƴƴere e diwanuji fof nokkuji fof kalde vote yonti yo vote tan wotiri e kisal tawa hay goto finnani tawa hay goto addani probléme voilà ko ɗum ɗon tan min ñagotomi Allah. A jarama Seydi Kane caggal nde an a wooti a arti kadi mbiɗa worɗe kadi waɗani caggal caɗele mais est ce que cilonnaɓe commune mo cilon yalti no foti yaltirni e noɓe jaltirano kiri haade fof walla hikka yani yimɓe jaltir no poti yaltirde ni vraiment yimɓe fof guuri hay goto dañani caɗele hay goto dañani caɗele voto rewi lawol yimɓe fof gooti vraiment emin ñaago Allah kam nokku amen on wayni nokkuji fof mbay noon taw cheyɗana ne yahani e nokku ene rendini yimɓe walla ko nandi hen vraiment kam yimɓe beltima. a jarama Seydi Kane kono wonmo nouvelle goto momin nani ɗo ko nouvelle mo welani kadi ko ɗum yimɓe taguira kono wona ko yiiɗa emin nani ɗo won ɓiɗɗo cilonnajo goto ne yano votoy ha paari nde vonno ha paari caggal nde hooti ha galle maire mo Cilon ko toon pikki crise sanki donc en tant que cilonnajo minen min nan ɗum tan min gari kono est ce que aɗa wawi wadde en confirmé kalna en inde makko ko noon nde tawno Allah kam kañum ko joom ñawore neɗɗo fof to gayni neɗɗo fof to gasni neɗɗo fof no gasniri vraiment Allah waɗi tan kañumne kam sankima cankiɗo ko cilonnajo grand men moƴƴo vraiment moƴƴo Diop grand Diop min mbiyatom ko ɗo e Cilon tigui o sankima o saaha o wirna haro o wirnire ko caggal toksan inchallah eɗen ñagonomo Allah moƴƴere yo Allah waɗanmo toon jaam waɗanamo toon kisal Allah waɗa toon kadi ko ɓuuri ko ganduɗa hoorema ko sikkuno e moƴƴere eɗen cawdiɗo bandiraɗo gorko goto mo ganduɗa koye Baye Falluji mouvement Sali Diadjeya ene wiye Mamadou Mbaye min calminmama min juurimama assalamu aleykum salimata diar mi salifirma mi juurimama eyyi min noon ko Mamadou Mbaye mbiyetemi alias Kamavinga représentant mouvement Sali ɗo e Agnam Liduɓe liggotoɓe Sara Sambaka e maître Malick Sall eyyi salminima a jarama Seydi Mbaye eyyi ko yinnode namdadema tan seeɗa en tant que jeune en tant kadi gonɗo ɗo e nder Agnam Liduɓe aɗa tawe kadi vote uji foof hande daraniɗen ɗo ko maître Malick Sall kanko tagui hande keddiɗen e nder Benno Bokk Yakar tawno eɗen gandi kanko woni garde des eaux ko ministre de la justice kanko ƴewtidi o tawi so tawi o rendinani ɓesgu ko saroto ma yimɓe mbaɗ opposé o wi kala gonnoɗo e ɓesgu yo heddo hen ha joni eɗen caggal Allah caggal makko eɗen liggodade makko pour o hokka président de la république majorité assemblée nationale beele no jiiranoɗa vote uji ɗi no mbayatno ni ko wayno vote local o ko way noon kañum ko ɓenni ɓoyani beele hikkane vote o wayi noon beele yimɓe jalti no poti yaltirni goto walla wayani noon eyyi Salimata Diano no mbiɗa départ ni rek hande so goni ɗo mboɗo sikku ko sababude maître Malick Sall kanko tagui hande gonɗen ɗo eyyi mais vote o kam mboɗo sikki wayanno ni par rapport e vote local o quoi yimɓe garani en masse ko jimi ɗo quoi pour l'instant quoi manda yimɓe jaltani wonno hollum quoi mais kam ha joni kam yimɓe jaltani vraiment eywa e ɗum ɗon gartat hen beele haade yimɓe yaltude mataw won sukaɓe waɗɓe découragé ko way noon kono hatta enen sensibilisation beele yimɓe fof ne gaare masse eɗen gandi tawi won waɗɓe découragé kadi wonko saabi ɗum so ɗum yawti eɗen gandi sukaɓe hewɓe nanɗo e mawɓe wonɓe ganduɗa hewɓe keeɓani électeur uji mumen élection ngaji local ɗi beele ɗiɗo élection ngaji législatif beele yimɓe keeɓi électeur uji mumen walla ha joni kono Farba waɗanno ni han waɗi koko jooɗe électeur uji ɗi yimɓe mbawa hebde électeur uji mum saaha gara godda no poti wotirde ni eyyi mboɗo sikki heewe ko woɓe découragé par ce que affaire o no wayni no Farba waɗirta ni quoi vraiment mais kadi pour wiide yimɓe rek APR wona Farba jeeyi ɗum eyyi c'est juste que minen min liggida e Farba Ngom ɗo min jeeya e Agnam mais min liggida e Farba Ngom ko maître Malick Sall min liggito donc sa yi min ligguido maître Malick Sall emin gummoɗo e Agnam min jeeya ha gandanɗa hoorema dañcali holko saabi ɗum holko muusi amen ko heewi e Farba eyyi ko muusi amen ko ne heewi par ce que vote local uji ɓennuɗi ɗo ɗi homo gandanɗa hoorema carte d'identité carte électeur uji gandanɗa hoorema kala mo wondani mabɓe ɓe naggat ɓe mofta te ɗum wona lawol te et puis kadi hol wannoɓe déposé ganduɗa hoorema pour hande vote ni ko wayno amen ni minen vraiment emin joguino droit vote par ce que kamɓe koyemen ɓen nangui carte ji amen te wona lawol te ganduɗa hoorema holmo mbaɗno déposé ko kamɓe gondi koye Farba Ngom yalti te minen yaltani donc kala mo ganduno ko oppose kala mo bannoɗum opposé woni woni vote maire o élection local ɗi kala mo bonno opposé eɓen nangi carte d'identité ji mumen kala ɓe gandi wondani mabɓe eɓen nangi kala kadi eɓe gandi wonde mabɓe ɓe totti ɗum ɗo ɗe ɗum wona lawol vraiment wona lawol minen kam vraiment Farba kam ça suffit quoi bilayi